galleji ɓurɗi reenede e nder leydi Sénégal fusama hono trésor public ɗo boñ leydi ndi fof renate ɗum noon waɗi fayre mawde sabu ko galleji ɓurɗi reenede e nder leydi ndi fusa holto renoɓe ɗum ɗo walla holko renata ɗum ko woni galle mo ganduɗa haska ɓadimo ɗum aɗa ndaare mi haala noon nder hen saɗa yaha aɗa yeeɓe hol yamirɓe pusngu hol pusɗo e hol dalilu ɗe gueɗe fof ne uddi yimɓeɓe te nawa ko toon kalis nawa toon ko gandije e kutorɗe ɗe ganduɗa ko gollirɗe te ko suudu ndu ganduɗa gueɗe ɗe ganduɗa ene mofti ha gandiyagal gendi leydi ndi ko toon tigui ɗon nawa ordinateur uji munen beele bandiraɓe on ƴeewi ko woni ɗon ko Cour des comptes waɗi cimtol muɗum holla galle ganduɗa ko jogui koppareje ɗe no doguirta ni waɗi cimtol muɗum holliri wonde no leydi Sénégal ko adi laamu adimo ngu kala ko waɗano hen ko fawaki e gonga ɗum woni ko laamu hesu ngu yaltini